Oɗo sahaa leydi Senegaal ene addi sifaa goɗɗo kese e jaɓɓal muɗum jotondiral hakkunde yimɓe. Renndo ngo teskiima e ndee ɗo yontere yawtunde walla wonaande nde, tuggi ñande 10 walla ni ñande 9, haa oɗo sahaa mo njaaraten ñande 13 hannde e lewru Senegaal, e lewru no wiyateno, meɗen colte, hitaande 2026. Woni ɗo koko haala debbati gorkatiyaagal. Ɗum naati e leydi Senegaal haa yettoyiima to ardiiɓe to koye to. Mbele ko ɗum kesum? Alaa. Ardiiɓe leydi ndi wone mumen ni tuumanooma debbati gorkatiyaagal, kono woodi ɗum haaɗi. Won heen ko pijirde njaggiraa, woodi ɗum haaɗi. Kono noon, ɗo jooni ɗo njaaraten ɗo, njaaraten koye nganndanɗaa hoore maaɗa, ɓe ɓe nganndanɗaa koye ayaawo habrirde ngoni, ɓe ko naalankooɓe, ɓe koye gollirɗe toowɗe ngoni, ɓe ni ngoni koye dawrugol, inɗe mumen ginnaama heen. Holi o sifa goɗɗo jooni? So tawiino woodiino e laamuuji gadani ɗi ina tuumetenoo, ina mballita debbati gorkatiyaagal e nder leydi Senegaal, hannde kam mawɗo jaagorɗo o jaɓɓinooma ɗo mawɓe debbati gorkatiyaagal e nder leydi Senegaal, taw ummoraade Farayse. Mbele wonaa ɗum ɗoon ni rokki ɓe semmbe haa ko nganndanɗaa hoore maaɗa ɓe ɓeydi darnude koye maɓɓe, ɓuddi hollirde koye maɓɓe, walla alaa bone maɓɓe suuɗunoo ɗum suuɗtii? Nde ɗum suuɗtii noon, suuɗtori goɗɗum, sabu suuɗtori ñabbuuli. Kono mbele debbati gorkatiyaagal foti ko woppeede e lawa, walla foti ko haɗeede? Suudu sarɗiiji leydi Senegaal e gardugol gila e jamaanu Macky Sall haa ñallungal hannde, ko adii ɗum ni salanooma, kono noon e laamu Macky Sall, Macky Sall wii ɗum wonata. Haa suudu sarɗiiji jaɓi wonde ɗum wonata. Kala jaggoraaɗo mbaɗa ɗum kuulagal ene fawee dow mum. Kono pelle ɗe nganndanɗaa ndaranii ko foddeeji aadee walla jarnii foddeeji peewal yimɓe, ko wayno Jamra, mi yaalaani foddeeji aadee, sabu foddeeji aadee ene yamiri kamɓe yo ɓe ngoppe, ɓe mbaɗa fodde maɓɓe, ko ɗum ɓe njiɗi, ko muuyaaɗe maɓɓe. Ɓe mbii ara, wonaa muuyaaɗe, ko ɗum tago maɓɓe. Sabu haala ka fof ko toon woni, hakkunde wonde muuyaande e tago. Yimɓe mbii alaa ko debbo taga e gorko taga, debbo e gorko njahandurta. Kamɓe mbii alaa, kamɓe ɓe tagra ko gorko e gorko ene jahandira, debbo e debbo ene jahandira. Ɗum ne kadi ene jogii ɓeen yimɓe. Ko ɗum saabi noon ñaawoore nde ronki laaɓde tawo haa waawa taƴaneede kamɓe ko baɗboniiji mawɗi, ɓe poti ko sokoyde carte nguurndam maɓɓe. Kono ɗum rewanoo, ɗum reftanoo fof, o sahaa leydi Senegaal ko ɗo yaarata e golle muɗum to banngal renndo. Ndeke noon aada mum anndaa, diine mum anndaa, kono sifaaji joljole jooni ɗe addini ɗum en e oɗo sifa. Woodiino ina raɓa ene ara, kono jooni ɓeydi fuŋŋini. Ndeen noon, mbele koko foti woppiteede jokka, walla koko foti haɗeede? Haala ka nani yeeso.